Ko jaltuɗo noon woɗɗaade no feewi. Koni ko jam? Ko jam kay. Maro a tinani miñi ko debbo. Eyi. O wino mo rokka mi ɗum. Miñi ko debbo o wi mo rokku ma. Ñaan on ko joom gorko. On kay wona joom gorko. Hankay, on gorko mum nan toon e sukaaɓe mum fof. Ala. Ah. On kay tina on seeram ɓooyi. Ha? On seeram ɓooyi. On seeram makko ɓooyi? Wallahi, woni duuɓi kewɗi. Ala, wonan duuɓi kewɗi kay. On kay, on kay tawmi ɗum ene kono kene jogi gorko. Wonan duuɓi kewɗi kay. Ama seeram kay ko ɗe balɗe. Mana won ko an won mo famani. Ah. Himma. Jooni noon ko konko noon pammi ɗo, won ko min kalduno seeɗa. Eyi. Eyi, ko ɗum ɗon noon ngarmi e wooda ko tottumomi kadi. Ah, won heddo ko heddi ko. Won ko kalduno, won ko tottunoɗaa mo. Won ko tottunomi. Eyi. Tottumi hedde presque 10 000. Pour? Eyi, kanko pour debbo o. Ma mbiyata 10 000 nde. Wona 10 000 tan min kaldi, min kaldi makko de. Ah. 20 000. Ah, 20 kalduɗon? 20 min kaldi. Jooni sa werti ha gasi? Jooni ko 10 nayata taw. Eyi. Kono ko ngaddumi ɗo kadi njimi ko wertude mo. Eyi. Mi yaha. So min gayni noon, après noon alhaali o, ko kanko jogii ɗum. Eyi, mi wawa ƴettude joom suudam. Ah, jooni so mi faami tan ko aɗa werta 20 000. Eyi, yo. So gasi taw ko ngal hume? Eyi, yo. Noon wayi. Jooni a nanni 10 000. Eyi. Ko ngadduɗa jooni? Ko ngaddumi ko e nan ɗo kay, kanko tan jinnomi yidde pour mi totam. Ɗum ko noon ko jaltude, jooni ko pawata e 10 000? Eyi, ngaddumi ɗo ɗon ma ɗe ko ma 2 000 kam. Ah, 2 000? Eyi, jinnomi wattude. Eyi, pawa heen heddo 8 000 ɗe. Ah, eyi, d'accord. Eyi, yo, ko ɗum ɗon jinnomi noon. So ari noon ma moƴƴu de. D'accord. So ari noon ma moƴƴu. Min noon kam, min noon kam, ɗo kam ne haayimi seeɗa. Kono alaa saɗeende. E, ene gasa njiidiron, so njiidiri tan. E, faam kam, min de kam, oɗo bani ko debbo kam, ene mato, mato. Hol bani ko debbo? Bani ko debbo o kay ko mimami ko hankadi ko wonti joom debbo min. Alaa, wontani kay yaadi huma ko taw? Alaa. Ko heddi hen? Wontani kay yaadi huma ko taw? 8 000. 8 000? Ha. Hay so timmini 20 000, haadi huma ko taw wonani debbo ma? Debbo am kay. Alaa, ayi, ɗum ɗo henndu holli ko kalɗa ko, ko kalɗa ko wona gonga. Ko kalmi ko wonno ko gonga, ayi henndu ayi. Assalamu aleykum. Yo Allah won, ma, yo. Kay Sey. Ça va, kay? Aw. Isam, lel bay. No mbaɗɗa? Aɗa selli, aɗa selli. No galle? Alhamdulillah. Tan ala? Jam tani kay. Jam ɓolo woni? Mawɗum, mawɗum. Jetti Allah kay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam tani. Machallah. Alhamdulillah. Mawɗum kay. Eyi, mi ari ɗon tan, tan no ko. Mbaɗa e koorka ka? Ko mawɗum, ko mawɗum. Hay hannde a yaawi yonkinade de. Ah, wallahi ko Mbaɗa hejjaaki hannde? Mi hejjima ni kono aɗa faama tan. Ah. Aɗa faama tan. Alaa saɗeende no feewi. Oɗo addo gillaaɗo ko an ƴeewanno. Ah, bayde, no mbaɗɗa aɗa selli? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Jam tani. Mawɗum kay. Jooni noon mi addi ko kaalis keddiɗo o. Oho, ɗum noon ko sakkere. Ɗum ko sakkere hakkunde men tan fonno wonde kay wona aɗa haala nder yimɓe kay walla e woɗɓe taw. Nder yimɓe ngara ɗo ko min gooto woni ɗo to hara. Te kadi o ɓoltani kam haa laaɓi cer. Ɓoltani ma? Haa wi cer, o wi wonde mbiɗa kadi rokka mo astu. Onon kaaldi 20 000 mo wersa. Yo wersi 10 000. Ɓel huunde ko sakkere. Mi faamay, mina haal, a fonna haalde mi gil. Ah. Dewgal ala sakkere. Haalani mi noon. Ah, non, non, kono won kere. Soit noon, ɗum, soit yetta ɗo yetti ɗo kay. Ko sakkere ha yimɓe pamodira, ha ko yiɗi wersude ko werse ha tiɓa. No foti ngadda jooni? Jooni de ngaddumi ɗo ko 2 000. No foti wonno ɗon taw? Ga, jeetati. Ala. Hein? Wona jeetati, 10 000 wonno toon. A timmini 10? 10. Eyi, d'accord, ala problème. 10 nani ga wadda, wadda. Yecci hanki. Eyi. Ɗum timmi 10. E ala problème. Yecci hanki ngaddunami ko timmi 10. Eyi, moƴƴi. A faami? Mi faami. Jooni noon 2 000 nani. No foti heddi? E, jooni heddo jeetati. Ah? Jeetati, jeetati heddi. Jeetati heddi? Eyi, jeetati. Eyi, ala caɗeele. D'accord, jeetati heddi wona? Eyi, ala caɗeele. Eyi, tinno noon, sinno ko salam, mbaɗa fulla fayida, gasa laawol gootol. Yawat, gasa laawol gootol. Yawat so Allah jaɓi. Eyi, a tinno noon fii, a nani? Yawat so Allah jaɓi. Eyi, so timmi 20 kam, nawa debbo ma. Ala problème. Timmi 20 tan, kumal ngal e fof koye 20 he. Ala problème. Eyi, so timmi 20 tan, c'est bon. So ari mi salmini mo nani? Eyi, mo nan, mo nan. Salmini mo no feewi. Mo haalam, mo haalam. Ewa, jarama kaw. Merci, a jarama. Inchallah. Tinno yo yawa nani? A jarama, a jarama. Nice. Eyi. E walla nice. An kay. Ah. An ɓuri sikki tan oɗo ko dafaɗo seeɗa. Jaw, oɗo. A jarama. O. Ya. On bonɗo, on bonɗo, on bonɗo ɓerdam quoi. Ah, on wawi bonde ɓerno, on bonde ɓerno. O wawi bonde ɓerno. O wi desat. O wawi bonde ɓerno. O sellani, ha? On wi kes. O. O ke sen wi ɗo kes ko Abou Thiam ko kesonɗa ha kesol fu ɗo humen, a wi tam tan yo addu kalis makko humen. Yero wala, timmani. Te ko wona ɗum ko Abou Thiam an ka ha sikka. E jam. Ka neɗɗo bonɗo. An jogii ɓernde bonde. I pour holɗum? Yan ko ngonmi ɗo henna ko. Hankadi kam mi wona koɗo e galle he. Mi wona koɗo e wuro he. A yii kam ɗo henna ko mi célibataire. Astu seeraama. A haalanta kam. Ii, Astu kay aɗa anndi ma to seeraama? Allah, min kay, holno nganndiranmi? Min so wonaa ko haali ɗo ko mi tinaani. Subhanallah. Te ko haali ɗo ko ne hawni, parce que o wi ko Astu seeraama duuɓi keewɗi, te min ko ngarmi ɗo ko wonaani hitaande, te tawmi ko Astu ne wonde gorko mum. Ah, en tout cas, o seeraama. O seeraama. O seeraama. Alaa gorko ɗo woni ɗo. O seeraama de. Seeraama de. Wadde Abdou Thiam, Abou Thiam. Seeraama de. Kanko, haade ma wiide rokkam baylo, rokkam min. Aɗa yiɗi? Ɗum ñooke ma. Aɗa yiɗi? Min kay mboɗo yiɗi. Min kay mboɗo yiɗi. Woni noon ko an ko en tintindiraani. Yala wona ɗum abkaali woni en tintindiraani. En kaaldaani. Wona nganndi ha? Mi anndaa, mi tinaani o seeraama. Ɗum kay sinno aɗa yennaade jooni aan, sinno aan aɗa yiɗi. Min mbaɗi ɗum ko joom gorko. Allah, sa haalanno mi aɗa yiɗi hakkunde mi joom wona gaajaade. An tan no en mballondiri a heɓi mo ɓooyi. To oɗo jooni sahaa mum ɗo jooni e nder koorka hay ngal gumade. Ko hedde koorka he, parce que nen han alhamdulillah rabbil alamin mi yahata jeere, tuggata, defata, waɗata woni fof. An kan kadi ma dañi pewtirɗa mum. Te wona kan kadi ko suudu ma ni, suudu makko ni. Gooto mon tan tawtoyto goɗɗo. Wallahi, wallahi. Te gooto mon taw tawtoyto goɗɗo. Kono haalani noon. Ha baylinnaaki en hakkunde. Way ga seeɗa, mi ala debbo, mi ala ko vraiment so tawi mi heɓino. E te ƴeew ɗo gonanɗa ha taske. Saɗa juulto nawrama. Jooni holno mbaɗten? Ii, jooni de kam baylo naati na pari. Baylo kam ɗo fuɗɗi waɗde 18000 ɗo kam. Ɗo de mi anndaa 12000 heddi jeetati. Ɗo de mi anndaa hankadi no huunde wayata. 12 o waɗi? 12. Eyi, heddi 8000 ko ɗum? Heddi 8000. Eyi, min jooni so mi waɗi? Ii, jooni kay an jooni sa ruttu, aɗa waawi ruttu ko waɗi ko? Ruttu ko waɗi ko? Waɗi ko 12 o waɗi. Eyi. Kadi an kam koye galle he ngonɗa. Eyi. An kam min, mi waɗa ma sara tan mi haalana Astu. Ko an yiɗi, koye galle he ngonɗa, koye galle he woni, jaraani wiyee ne yiilii kurti, kurti, karta, karta, mi waɗa feere ngal humen. 12 noon. D'accord, ngonɗen koye feendu ma wona. Oɗo Adama Juma nere nelduɗo manda. O yettaaki taw noon. Hay Sadio Barka won ko neldi. En tout cas, mboɗo aɗa anndi heɓde ɗiɗo lewru. Kene wona ganduɗa hoore ma ɗo, 40000. Donc, 40. Eyyi, mami ittu heen 12, mi tottu ma. Ah, sa dañi 40 ka waɗ 20 kam mo cuuli ngel welto. Ala. O welto? Ala. Ala. Ɓe neldirimi ko yomi hoot, yomi hootir gallam, ko paasam. I wadde noon an a yiɗi debbo noon, kadi ko cukalel tokosel jiɗɗa. Enen fof eɗen nganndi kam nde ɗo fenkelde kam alaa ko jarani makko. Astu kam hannde alaa ko jarani mum. Astu kam problème debbo, oho, mi wawa haalde ni. Abou Thiam mate wona ko diwo, diwo ko 10000 tan. Ah, wona diwɓe, wona diwɓe de. Diwo ko 10000. Hakkunde ma walla wona diwɓe de. Joni mi waɗi 12000 mi tottima, gasi. Mami totta 12000. Ko jiɗɗa? Walla ko Adama neldi ko walla ko Sadio. Ala, ala, ala problème, ala problème, ala problème. Ala saɗen. Ala muskil. Joni sa addi. So tawi noon humama gasi. Faati Ali Bari wiino ma won ko neldi. So on manda ari mi tottuma. Eyyi, d'accord, ala problème. Ala problème. Eyyi, moƴƴi. Joni tinno tan wadde so ari tan, nanngen ñalawma hume. D'accord. So humama kam, tawde koye galle o woni, koye galle he ngonda, ɗum kam ala wiyeede ha ɓaawo janngo ni hurtoye walla ha nanngam e nanngam. Ala wiyeede nde, hankadi kam ɗum kam ko yaade tan. Ɗum kay. So humama gasi kay gasi. Eyyi, gasi. Ɗum noon gasi. Ɗum noon wadde yo Allah ko heddi ko, ko aadaaji. Kono kay so waɗi min mi jaɓata fargan. Min mi jaɓata aadaaji ni. Voilà, fargan, fargan kay dewgal gasi hankadi. Wallahi gasi. Kanko mawɗo kilifa o wona cukalel. Wallahi. D'accord, ala saɗen. Eyyi, moƴƴi, yo Allah hokku ma ko mbinɗen. Amin, amin, ya rabbil alamin. Tin hen tan no feewi, tin hen no feewi. Ɗum ɓuri min nder. Eyyi, moƴƴi, eyyi. Noon tan so ari kadi. Eyyi. So ari kadi mami haala mo. So Allah jaɓi, so Allah jaɓi. Mi haalde makko so Allah jaɓi. Inchallah, inchallah. Inchallah, parce que min mbiɗa yiɗnimo, mbiɗa yiɗnimo daña gorko tan. Ko goonga ni woni. Andi ɓiɗɗo debbo moftu ɗum. Wallahi. Aɗa heewi haalde konngol ɓiɗɗo debbo ko jiiba. Wallahi. So moftama tan so ɓooyi luuɓat galle. Wallahi, fusat. E fusat, so fusi noon ko problème. Waɗa gilɗi e galle. E gasi ɗum noon so Allah jaɓi. Eyyi. Mami toppir ɗum inchallah. Kadi mami yewtide baylel mi haalana baylel ha laaɓa. Yo. Mi wiyamo e wonde kadi yo an idi yidde. Wallahi. An idino yidde. Wallahi. Eyyi, joni kanko nde koko sakkito waɗi. Wallahi. Min mi famano. Wallahi. Kadi mi wiya kadi Astu kadi wi ko an ɓuuri yidde. Gasi. Gasi ko noon mbiyatmi. Mami totta 14. Ah, très bien. Wallahi. Des bonnes actions comme ça. Ah, d'accord. Eyyi, moƴƴi, moƴƴi. Inchallah, so Allah jaɓi. Inchallah, inchallah. Inchallah. Ah, Allah joomam. La ilaha illallah. Hikka wela. Wallahi hikka wela, hikka sawa. Hikka tan wonanno hikka. Hikka, hikka wonata rawane. Allah ne seedi wona gaajaɗo. Bayrel na ma nene werse. Mbersa. Ha yeeso ko laawol. Hakkunde mi joom wona gaajaɗo. Ha yeeso ko laawol.